Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela hetto bela. Ɗum noon en ngari jokkude haa hannde daarol Aladin fitirla kawniika. En ngari noon haa Aladin humanayi Badrul Budur, haa mahi kadi galle mum keso. Ɗum noon koye ɗum njiɗɗen jokkude so Allah jaɓi. Ni woni Aladin tinti to huɓeere makko to. O yejjirani noon fitirla makko ka, ka fitirla ka ngannduɗaa tinimo malal mawngal e aduna. Nden halfinaaɓe dammude galle laamɗo coynimo yummum Aladin tan, ɓe kabri laamɗo. Ɗon e ɗon jamirooje ndokka, joom liir en, joom buubaaji en, joom bowɗi en, joom coorumbe e joom bayli, kamɓe fof ɓe mbiya yo ɓe piƴ, ɓe kollira weltaare. Yeeyooɓe puɗɗi ñaamtude jeeyirɗe mumen, ene mbaɗa heen leppi ɗaatɗi, bertateeje e berem lefi ngam heblaade ɗelñugol jamma. Fitiram golle en ƴeeŋi golle, yimɓe fof ina keppa, yimɓe fof kawroy to boowal mawngal gonngal hakkunde galle laamɗo e galle Aladin. Kaawis mawɗo jaggi ɓe e Aladin sabu no wayni. O fondira hay e laamɗo. Kono kaawis ɓurɗo mawnude o ko yiide ɓe o galle mo hono mum meeɗaaka yiyeede mahee e nokku tawi ko ñalawma hanki tan. Hay huunde alaano ɗon. Wonaa kaɓirɗe maharteeɗe, wonaa ngooroondi, hay dara fewjanoo fof ko e ñalawma hanki tan gasi. Ni woni mawɗo moraaɓe o nawi yummum Aladin to suudu Badrul Budur, caggal nde o jaɓɓa, o bisma. Nden Badrul Budur o soyni momo tan, e heñi jaɓɓimo. Joƴƴinimo ɗo jooɗino ɗo. On saha noon, tawi ko horɓe makko ina cuɗa mo, ina cinka mo e cuɗaaje ɓurɗe yooɗde e ɗe Aladin addannoomo ɗe. Badrul Budur teddini ɓe njarameeji e ñabbe belɗe. Laamɗo nde tawnoo ari takkaade ɓiyum, mbele ina ɓoyde mum, hade mum faatude to galle Aladin, kañum ne teddini yummum Aladin no feewi. Yummum Aladin haaldi e laamɗo o laabi keewɗi, kono o meeɗaani yiide mo tawa o muurnaaki hono ngol ɗo ni. Kanko fof e naywude, so a yii yeeso makko ngo, aɗa faama o jeyanoo ko e rewɓe ɓurɓe ŋarɗude e sahaa makko. Laamɗo o wowno yiide tan ko omo ɓoorni comci baasɗo walla ni mbiya tekke. Hannde noon omo ñaanti hawo yooɗi, hawo wayno ñaantungal Badrul Budur. Ɗum waɗi mo miijaade wonde Aladin ko dentiiɗo, nananaaɗo e denndaangal kala huunde. Nden yehi haa jamma, Badrul Budur wayni bammum. Ɓe mbaynondiri, mbaynondiral keccinoowal ɓerɗe. Nden ɗum yawti, Badrul Budur yalti, ina wondi e yummum Aladin to bannge nano. Ina wondi e horɓe 100 ñaantiiɓe haa njooɗi. Diɗɗe naalankooɓe fijannooɓe gila yummum Aladin naati galle o haa jooni ɓe ɓabbiti ndewi heen. Watulaaɓe 100 ndewi heen, kañum ne wondude e 100 gorko ɓaleejo moraaɗo. Ɓe mbaɗi gori ɗiɗi, hooreeɓe maɓɓe ngardi. Sukaaɓe 400 rimɓe wondude e laamɓe ndewi heen. Gooto kala ina welni jognol. Ngal naanagal yanti e naanagal ɗelño ɗelño galle laamɗo e galle Aladin o, jalbi haa nanndi e ñalawma. Ɓii laamɗo hono Badrul Budur rewi e lappi ɗaatɗi bertaaɗi ɗi haa yettoyi galle Aladin. Yimannooɓe, ñaañannooɓe, hoɗooɓe, waylooɓe, liitooɓe, fiyooɓe buubaaji, honngooɓe bawɗi, joom moolooji en. Kamɓe fof tan wonti daande ko wootere, diiraango wonti wooto, gila dow haa les. Mbelemma sari, saaki e nder galleeji ɗiɗi ɗi, haa e wuro ngo fof e boowal mum. Hankadi noon, Badrul Budur yettiima to galle Aladin. Aladin dogi no doole mum ponno, ina wondi e mbelamma ka hay gooto anndaa no foti ngam o jaɓɓoo mo. Yummum Aladin tawi waɗi Aladin keptinirɗi, ko ɗum waɗi nde Badrul Budur yii mo tan, jarabi mum, jarabi Aladin mawni e makko haa ko ɗoon tan waawi haaɗde. Aladin salmini mo e nehtanaade mo, wiyi, "Aan ɓoggi ɓerndam, aan ɓii laamɗo, sinno boomaare heɓii kam haa gilli ma mbaɗaaka e am, sabu peelalaagal am e yiɗde mi ɓii laamɗam, mbiɗa suusi wiyde wonaa miin ngoyrantoɗaa, poɗɗaa woyrude ko njoondaram gite ma e jarabi ma." Badrul Budur heɓɓiti wiyi, "Ɓii laamɗo, jooni kam ko ɗum waɗi mi wiyde ma ngonmi koye ɗoftaade yamiroore baabam. Ɗum noon, so mi yii ma tan, ina haani mi hollira mboɗo ɗoftii mo e nder mbelamma." Sabu Aladin weltaade e ngol konngol timmungol, belngol, o fadaani hankadi ni ko juuti. O heñi tan, o teɓɓi junngo Badrul Budur, o ɓuucii ngo, o nawi mo to suudu jaɓɓordu yaanju, nde tawnoo ɓii laamɗo woowaani yahde juundu, tawi tampi, sibu ko jaɓɓuɗo gila to galle laamɗo ɗo haa to galle Aladin. Tawi Aladin yamiri jinno o addana ɓe kala leƴƴi ñabbe to suudu jaɓɓordu to. Suudu ndi ina ranwi, ina wi tal, ndaneeri ndi hay gooto anndaa. Sondelaaji ina kuɓɓa e mayru haa poti. Palatuuji ɗi fof ko kaŋŋe laaɓɗo, ɗi mbaɗa tebbuuli ɓurɗi weyɗude. Ñeɗu kon, njardu kon kon, kankon kala gila e guttuuji haa e boloŋaaji, kore e lehe pengele ɗe fof ko kaŋŋe dimo mo jillaaka, ina ñeña haa wayno jam. Cuɗaaji goɗɗe ɗe e geɗe jooɗniraaɗe suudu jaɓɓordu ndu kala ina njuɓɓondiri e dañal maɓɓe he haa ko ɗoon tan waawi haaɗde. Nde wonnoo mbelemma mawɗo jaggi Badrul Budur, nden o yii ɗi ngaluuji no mbayni heewde, o wii Aladin, "Ee ɓii laamɗo, mi yehiino haa cikkumi huunde ɓurta galle baabam yooɗde aduna. Kono yiide mi ndu jaɓɓordu wooturu feññinini kam, ngonnoomi koye koomte." Aladin joƴƴini mo ɗo foti jooɗaade ɗo, wii Badrul Budur, "Mbiɗa jaɓɓoo nde hoolaare mawnde hannde no haanirta ni, kono mbiɗa anndi ko potmi goongɗinde." Badrul Budur, Aladin e neene mum puɗɗi huccande ñaamde. Ɗoon tan, diiraango kaɓirɗe keccinirɗe ɓeggi ɓernde wonti wooto, ina yahda e daaɗe gelooɗe rewɓe. Ɗoon noon, huunde nde woori noon, haa nde ɓe kaljitoyi ñaamde, ɗum taƴondiraani. Ɓii laamɗo welti haa qirri, meeɗaani nande ko wayni welde e nguurndam mum to galle baam mum to. Tawi noon o anndaa ɓe yimooɓe ngonaa yimɓe, ko naalankooɓe jinneeji, rewɓe ɓe jinne fitirla ka ɓe ngaddannooɓe yo njirwin geɗe ɗe. Nden hitaande nde joofi, amooɓe rewɓe worɓe lomti yimooɓe ɓe. Ɓe ngami eddaaji ngamri keewndi maandinooji no aada leydi maɓɓe woowiri ni. Wattindi ko gamoowo debbo e gorko so njoli ngami, kollira koyngal mumen e leydi kawningal, mbaɗi gaatulleeje mbawno kala. Yehi haa jamma feccondiri, Alodin ƴetti junngo jombaajo, mbele eɓe ngamda wona lenngi ɗi ngasi. Ko noon woni aada leydi Siin e ɗiin jamanuuji. Ɓe ngamdi, ngamiri ndi yooɗi haa yimɓe ɓe fof ngoni e yeɓde ɓe. Nde ɓe ngayni amde, Aladin ɗaccaani junngo jombaajo, alaa ɓe ɓennu to suudu maɓɓe, tawi lelnde maɓɓe ina feewna haa feewi. Worɓe Badrul Budur ɓoorti ɗum, lelni ɗum, jeyaaɓe Aladin ne mbaɗi hono noon. Ɗoon noon, gooto kala joftoyi. Nde weennoo, dammbooɓe Aladin ngari ɓoornude ɗum comci mum. Ɓe ɓoorni mo comci ɗi njiidaa e ɗi o ɓoorninoo hanki ɗi, kono noon ko jooɗɗi haa maayi. O addanaa puccu makko, o waɗɗi jeyaaɓe yeeso, jeyaaɓe caggal e sawndooji, o tiindii to laamɗo to. Laamɗo jaɓɓii mo, bismii mo, teddini mo, no wannoo laawol gadanol ngol ni, joƴƴini mo e jappeere, yamiri yo battaari sare e yimɓe. Aladin wiyi, "Ya aan laamɗo toowɗo, njimmi hannde ko njaafoɗaa mi, mbaasaa waɗande mi ngal ɗo teddungal, kono noon aan e mawɓe jaagorɗe ɗe e hoohooɓe ma ngaron ngottoyɗon to galle Badrul Budur." Laamɗo rokki mo ndeen ɗaɓɓaande e dow weytaare. O ummii ɗoon e ɗoon ngam yahde to galle Badrul Budur. Nde wonnoo o woɗɗaani, o woni e yahrude koyɗe. Aladin heedi ñaamo makko, mawɗo jaagorɗe heedi nano makko, hoohooɓe woɗɓe ɓe ndewi e makko, wondude e watulaaɓe makko ɓurɓe ɓadaade. Laamɗo ina ɓeydoo ɓadaade galle o tan, ina ɓeydoo haaweede no wayi yooɗde ni. Nde o naati galle o noon, o wonti ko goɗɗum. Suudu ndu o naati fof, o wona e mantude. Nden ɓe njehi haa ɓe njetti suudu bismordu ndu Aladin heblannoo mo ndu. O yii no ndu suuɗira. O werli ndaarɗe makko e ɗe kaaƴe dime mbaado mbaado linɗe, ñeñaaɗe haa njooɗi, ngooga haa poti rip. Aladin ɓeydi wii mo, "A yii no nder o wayi ni, ko noon kadi boowal ngal wayi." Kanko laamɗo o muga. O woni e kaan ngonka ko juuti. O yecciti e jaagorgal makko gootal gonnongal sara makko. O wii ɗum, "Aan kam, ina waawi tawi laataade tawa e njiimaandam he, haa teŋti noon e sara hoɗordam ɗo, tawi no wonnoo ɗoon hoɗorde wonde waande ni, tawi mi anndaano." Mawɗo jaagorɗo wii mo, "Laamɗo mawɗo, mbela yejjiti ko aan rokkunoo Aladin yamiroore hecci hanki tan saanga mutal naange yo maa ɗoon? Ndeen hay huunde wootere darnooki ɗoon. Miin hooram mi dañii teddungal habrude on hanki wonde galle o wortaama." Laamɗo wi, "Mi siftorii, kono mi meeɗaani sikkude galle makko o ma wayni wonde kaawisaaji aduna sabu njoondaram. Holɗo njiiɗaa e duunde baaba Aadama he hoɗorde nde jooɗorɗe mum mbaɗiraa kaŋŋe kaalis gal laaɓɗo e kaŋŋe dimo? Ina cuɗiraa kadi kaaƴe dime, toƴƴe e ɓelle jalbooje. Alaa fof ɗo ndee ɗoo huɓeere meeɗi jaŋteede." Laamɗo yiɗi yeeɓde njoondaram pallanteeje 24 ɗe. Ndeen o limi ɗe, o tawi ko ɗe 23. Kaawis mawɗo jaggi mo, nde o tawi heen fallanteere gasaani. Mawɗo jaagorɗo heɓɓiti wiyi Aladin ɗeɓata waade kono keñiiɗo ni, ko ɗum waɗi o heɓaani jokkitde fallanteere nde haa wayno goɗɗe ɗe ni. Kono tan eɗen mbaawi gooŋɗinde omo jogii kaaƴe dime ko ina ngolloo ɗum, gollaade ɗum nde ma won haaju makko garwaniijo. Aladin tawi yehi rokkoyde jamirooje nde laamɗo o haalata nde. Caggal ɗum o arti. Laamɗo wiyi mo, "Ɓinngel, o galle ko galle ɓurɗo haandude e yeeɓeede e galleeji aduna ɗi kala, kono geɗel gootel ina haawni e makko. Heen fallanteere gasaani golleede. Mbele waɗi noon ko yejjitde walla welsindaare, walla ko gollooɓe ɓe ngoni ɓe ndañaani timminde ndi maadi mbanndi faayiida? Aladin jaabi laamɗo o wi'i, wonaa sababuuji ɗi kaalɗaa ɗi fof kadi nde gasde. Huunde nde waɗiraa ko anniya. Ko miin wi'i yo ɓe ngoppir noon, njiɗmi ko tawa ko aan teddinirmi ɗum. Mbiɗa yiɗi mbaɗanaa min ngal teddungal ngal yejjittaake. Laamɗo wi'i, so tawii ko ɗum mbaɗirɗaa noon dey, ko huunde moƴƴere. Jooni jooni mi rokka jamirooje ngam ɗum golle. O yamiri yo julaaɓe ɓurɓe heewde kaŋŋeeji e kaaƴe dime ngar, kam e tafooɓe ñeeñƴuɓe haralleeɓe laamorgo makko ngo. Aladin jippini laamɗo to suudu jaɓɓordu wondu. Ko e ndun o waɗatnoo Badrul Budur hiraande nde hirtii nde. Ɓooyaani, Badrul Budur yetti. O bismi baam makko, o holli baaba omo weltii e dewgal makko he, haa ko ɗoon tan waawi haaɗde. Ɓe ɓadini ñabbe belɗe, ñaamirɗe ɗe gila e lehe, kore e kolfe haa e beɗi fof ko kaŋŋe. Laamɗo wi ɓiyum, Aladin e mawɗo jaagorɗo ndenndi ruttordu. Hohooɓe woɗɓe ɓe ñaami e ruttordu ɗimmori he. Laamɗo tawi ñabbe ɗe ina mbeli haa ko ɗoon tan waawi haaɗde. Ete o meeɗaani ñaamde ko wayi nii e welde. Ko noon kadi o tawri njaram ɗam. O ɓuri yeeɓde kadi ko ngenndu-kon kon, kam e ñelluɗe, o tawi ɗum fof feewniraa ko kaŋŋe e kaaƴe dime. Ɗum fof ina yaadi e duƴƴe kolli, liite, coorumbe e buubaaji e taballeeji to boowal. Nden laamɗo haljiti, o tintina wonde yeeyooɓe kaŋŋeeji e kaaƴe e tafooɓe ɓe njettiima. Laamɗo ŋabbi kañum e tafooɓe e joom kaŋŋeeji en ɓe. O holli ɓe ko yiɗi. O wii ɓe, njiɗmi ko nde fallanteere waye no ɗe 23 ni. Kamɓe haralleeɓe ɓe e yeeyooɓe ɓe, ɓe ƴeewi golle ɗe no feewi, ɓe njuurni, ɓe mbitti caggal ɗum, ɓe njehi to galle laamɗo, ɓe mbii ɗum, min njii golle ɗe mbiɗa min ɗe, kono emin nganndin ma, so min ndenndini ko min njogii ko fof e kaaƴe kaŋŋe e kaalis timmata. Laamɗo heɓɓiti wii ɓe, njehe, min mbiɗa jogii kala ko ŋakki, ngare mi totto on. Nden laamɗo faati to galle mum to, renndin kaaƴe mum fof, feewnuɓe ɓe ƴetti heen ko heewi haa teeŋti e kaŋŋeeji ɗi Aladin rokkunoo laamɗo ɗi. Ɓe mbaɗi heen kanji fof, kono ellee alaa ɗo ɓe keɓi e golle he. Ɓe ngarti kadi, ɓe ƴefti goɗɗum. Ɓe ngoori noon laabi keewɗi. Ɓe ngolli lewru, ɓe keɓaani hay feccere. Ɓe mbaɗi heen kaŋŋe, kaalis e kaaƴe ɗe laamɗo o, ɗe o ñamlinoo to mawɗo jaagorɗe makko. Ɗum kala ronki yettinde feccere e golle ɗe ɓe kalfinaa ɗe. Aladin ina anndi alaa fof feere nde laamɗo waawi waɗde haa yettina ɗe golle. Ko ɗum waɗi o haɗaani ɓe tan jokkude golle ɗe, o haaɗi ɗoon, alaa, o yamiri yo ɓe pirtu ko ɓe puɗɗinoo ko, ete yo ɓe nawtan laamɗo kaaƴe mum e kaaƴe ɗe ñamlinoo mawɗo jaagorɗe ɗe fof. Golle ɗe ɓe ngollunoo e nder jonte jeegom pirtaa e waktuuji daɓɓi. Kamɓe fof ɓe njalti, ɓe ngoppi Aladin e suudu he. Aladin fooɗi fitirla ka, jinne o feeñi. O wii mo, ko min wiino ma ya woppir noon fallanteere nde, jooni noon fewninde mbattaande no ɗeye ni. Haralleeɓe ɓe nden njehi to laamɗo, nawtani ɗum kaaƴe mum e kaaƴe mawɗo jaagorɗo, ɓe kaalani mo ko Aladin yamiri ɓe. Laamɗo wi mbele Aladin hokki ɓe dalilu, ɓe mbi alaa. Laamɗo yamiri yo addane puccu. O addana, o waɗɗi, o rangani to Aladin, huunde yimɓe ina ndewi e makko, ina njaara koyɗe. Laamɗo yehi haa yetti e les ŋabbirɗe feede to jaɓɓordu to, tawi tintinaani Aladin ni. Ɗum fof e waade noon, tawi Aladin dariima e damal ina jaɓɓoo mo. Laamɗo ɗaccaani mo haw waawa yaafnaade ɗum e ko jaɓɓaaki mo no haanirta ni, sabu o tintinaani mo garal makko. O heɓɓi o wi, ɓinngelam, ko miin e hooram ari naamndaade mo hol sababu ko aɗa woppiri ni ndu suudu waandu ni yodde tawa geɗe mum njoofaani. Aladin sali haalde sababu goonga e goonga baɗɗo ɗum waɗde noon o. Aladin yiɗno hollude laamɗo o ko alaa e ngalu ko ina waawa joofnude fallanteere nde, ete galle mum fof, galle mum fof no Ete galle mum fof no waano ni, waawi galle esum o e denndaangal galleeji laamɓe gonɗi e aduna ɗi kala. Aladin wi laamɗo, goonga ni, njiiɗa suudu jaɓɓordu ndu ko ina ŋakki timmude. Jooni mbiɗa toro ma nde ƴeewata so tawi huunde ina ŋakki heen. Laamɗo tiindi to fallanteere to. Nden o yii nde jooni kayre e ɗe fof ko ɗe gootum, kaawisi jaggi mo. O sikki ko pompilal. Nden o holkisiima, o tawi fof ko gootum, ete haralleeɓe ɓurɓe ñeeñƴude ndonkani ɗe golle. E o mudda tan, Aladin fewni ɗum haa wonti no ɗeyni. O dari, o fayi e Aladin, o jaɓɓi ɗum, o ɓuuci ɗum e tiinde hakkunde gite ɗe ɗiɗi. Kanko fof omo heewi kaawis. O wi Aladin, kanko laamɗo, haalnam ko ngonɗa. Aan baɗoowo geɗe kaawniiɗe e nder majaangu yitere. Aan a alaa nanndo e aduna. Mbiɗa ɓeydo anndude ma tan, mbiɗa ɓeydo yeeɓde. Aladin heɓi mantoore laamɗo. E dow yankinaare o heɓɓiti o wi, woni ko mbaawmi tabitinde tan ko mi yejjitta ko moƴƴere ma e cembingol ma cembinɗaami ngol. Laamɗo faati galle mum no ardunoo ni. Nden o yettiima, o tawi mawɗo jaagorɗo ina fadi mo. Laamɗo habri mo no yaari. Kanko mawɗo jaagorɗo, o ɓeydi gooŋɗinde ɗum ɗo ko golle mbilew. Mawɗo jaagorɗo o yiɗi siftinde ɗum laamɗo. Laamɗo taƴi konngol makko, wi mo, haa jooni nde yejjitaani dewgal hakkunde ɓiye e Badrul Budur ngal. Mawɗo jaagorɗo faami, woppiri noon haala ka. Kala subaka mo Allah addi, laamɗo o meeɗa waasde yahde e nokku juurnorɗo, ina yuurno galle Aladin o, ina yeeɓa. Ko ɗum wonti aada makko, ñande kala omo yeeɓa galle o laabi limti limtinɗi. Aladin ne uddaaki tan e galle mum he. Yontere kala o yaltat, o naata e wuro he. Ma o yehi juuleyde juma, hannde o juulay ka, janngo juulay ngorka. Ma o salminoyi mawɗo jaagorɗo, walla o nodda hohooɓe laamɗo o, o wottina ɗumen to galle makko to, walla o hirtina ɗumen. Nde o yalti fof, o yaadat e maccuɓe makko ɗiɗo, cawndoo mo, ina caawi kaŋŋe, ina caaka yimɓe. Ko ɗum waɗi kala nde o yaltata yimɓe keewat e laabi he, mbaɗa diɗɗe diɗɗe, mbele ina kocca kaŋŋe. Hay miskiino gooto yalata ko ɗo galle makko ɗo, so wonaa o yamira yo ɓe moƴƴi e mum. Yaha ina jaara mo e ngal ɗo kaare siraagal. Alaa fof yontere nde Aladin yahata raddu, sabu ko peccuɗo ñalɗi makko kala. Heen sahaaji o radda e saraaji wuro, sahaaji goɗɗo o yaha to woɗɗi. Ɗo rewi fof noon, o waɗat ɗoon moƴƴere nde ina haale. Ngal neɗɗaagal e nder moƴƴere nde o waɗani yimɓe ɓe fof ina nduwonoo mo. Waatoraade mo kay wonti ko huunde aadoraande. Sabu Allah e Aladin wonde kaaraysiri, yimɓe ɓe korsini mo haa ɓurti ni ko ɓe korsini laamɗo e hoore mum. Hay laamɗo ko Aladin ɓe ɓuri yiɗde jooni. Nden moƴƴere e ngal kaaraysiraagal, o fawri heen kadi moƴƴude mo e ngenndi makko. O holliri ɗum ni e fitinaaji mbaɗatnooɗi e diiwanuuji goɗɗi seɓɓet leydi maɓɓe ndi. Nden o nani tan laamɗo inan tafa konu ngam ñifoyde fitinaaji ɗi, o ñaagi on yo ardin mo konu ngu. Heɓde mo taltali konu ngu e yaaɓande jartudinɓe, e folde ɗumen, e sarde ɗumen, e saagde ɗumen woni gootum. Ngal kaaraysiraagal e ngal jaambaraagal jaayni innde Aladin nde e nder leydi ndi no diidornoo, kono ɗum fof e waade noon, ɓernde makko nde waylaaki hay dara. O arti omo fooli, etee omo wayi moƴƴude no waano ni. Jooni noon timmi duuɓi kitaale banndu men ko Aladin wuuri ɗam ɗo nguurndam. E on sahaa, ñonngotooɗo Afriknaajo gonɗo e dow majjere mum, sabu haa Aladin heɓi ɗiɗo martabaaji toowɗi, o siftori mo to e Afrik. Kanko fof e jaggunoode wonde Aladin maayi e nder leydi ɗo woppunoo ɗum ɗo, o woƴa anndude mbele ko ɗum haqiiqa. Ni woni kanko ñonngotooɗo kadi ko tiimoowo battam boniijo, o duufti ɗoon e almuwaar makko ko wayno makko tuumburu soomaandu ni, nde tawnoo ko ɗum o tiimirta. O jooɗii e fongorde makko, o huufi makko tuumburu ndu, o fondi ceenal ngal, o toɓɓi tiimngal. O ayɓini heen kaatumeeje. Nden o jiimi e tiimngal he tan, o tawi Aladin mo sikkunoo maayi e nder ngaska ɗo woppunoo ɗum ɗo, woni koye nguurndam aljanna aduna. O tawi Aladin wonti galo cemmbolinɗo, resi ɓii laamɗo, woni neɗɗo kormaaɗo, teddinaaɗo. Nden ngal ñeeñal jinneeji ngal ñonngotooɗo o waɗi ngal, holliri ɗum ɓamtaare Aladin nde tan, yeeso makko ngo huɓɓi, sibu Allah e cehdele. O wi: "Ee bone, o jaasɗo ɓii ñooroowo humpiriima fitirla ka nde. Miɗo sikki o suddiima leppi leydi, nde ko woni koye nemaade e ɓesnooje gollam e jammaaji ɗi mbaalmi hinki ƴinaade. Feere fof mami wat, haw waasa o neema, walla ni haw halko." Ni woni kanko ñonngotooɗo o, daraaki o fewji feere nde o lelnata. Subaka law o haɓɓi puccu caasaatu ngonnoongu e juggal makko, o fiyi e laawol. Omo waɗa wuro e wuro, diiwaan e diiwaan. O dartotaako so wonaa fooftinde puccu makko, haa o yetti leydi Siin. O jokki laawol haa o yetti laamorgo esum Aladiin ngo. Ndeen o yettiima, o jippi e bismorde yoɓeteende hono hôtel. O ƴefti heen suudu. O woni e mayru ko heddinoo e ñalawma he ko, e jamma dewɗo heen o ngam fooftaade e ittude tampere ɗanngal. Ndeen yehi haa weeti, ñonngotooɗo yiɗi anndude hol ko yimɓe kaalata e Aladiin. O woni e yaandaade e nder wuro he, haa o naati e nokku mo ngannduɗaa ko yimɓe joom martabaaji mawɗi ndenndata ina njara ataay. Jooɗaade mo e sigoneede mo kaas ataay ngoni gootum. O woni e jaɓde kaas o, omo jappi nofru, omo hettoo bannge nano e ñaamo fof, haa o nani yimɓe ɓe ina kaala haala galle Aladiin o. Ndeen o haljiti yarde kaas makko, o ɓadii gooto e yeewtannooɓe ɓe, o naamndii ɗum kabaruuji hoɗorde Aladiin nde. On heɓɓitii wi, "Ii, holto ngummiɗaa?" Mbaata wonde tan ko koɗo. Tawa a yiyaani walla a nanaani kabaaru galle ɓii laamɗo hono Aladiin. Nde tawnoo gila Aladiin resi ɓii laamɗo hono Badrul Budur, o noddirtee tan ko ɓii laamɗo. On wi ñonngotooɗo, "Mi wiyaani galle makko ko kaawis e nder kaawisaaji aduna ɗi, alaa, mbiimi ko galle makko ko kaawis ɓurɗo haawnaade e aduna." Haala hoɗorde nde ina haalee e jogli aduna o kala. Yo e galle o ƴeewa so tawii ko mbiimi ko ina woodi walla woodaani. Ñonngotooɗo wii mo, "Yaafo mi, ngarmi tan ko hanki, ete ummiimi ko to woɗɗi, to seɓɓet Afrik, nde ummotoomi toon nde, kabaaru o yettaaki toon taw. Nde ngaranmi nde kadi, wonnoo haajam tan ko yettaade, ko ɗum waɗi mi humpiraaki hay huunde. Ma mi yaha ñamminoyde gitam noon. Jooni so tawii a holli kam laawol feewde toon." Mo naamndi o heɓi weltaare mawnde e sifanaade mo to foti rewde hawo yiya galle Aladiin o. Ɗoon e ɗoon ñonngotooɗo Afriknaajo ummi yehi. Ndeen o yettiima, o ƴeewi galle o bannge yo bannge, o sikkiraaki ni. O yenanaama Aladiin golliri oɗo galle ko fitirla ka. O yuurnitaaki baasal Aladiin walla wonde ko ɓii ñooro ni. O anndu tigi ɗe geɗe ko golle jinneeji maccuɗi fitirla ɗe o maccuɗo fitirla ka. Kiram e haasidaagal neema mo Aladiin dañi o njaggi mo no feewi. Ni woni kanko ñonngotooɗo o rutti to jippunde makko to. Himme makko wonti e anndude holto Aladiin mofti fitirla ka. Ko ɗum o foti fiyande tiimngal. Nden o yettiimo e jippunde he, o fooɗi makko tuumuru ndu. O tiimi haw gayni. Tiimngal ngal holli mo fitirla ka woni ko e nder galle he. O weltii no feewi, haw ɗeɓi fayrude hoore makko. O wi, "Ka fitirla mami heɓka. Mi huniima Aladiin, waawaa haɗde mi heɓde ka. Mami heɓtu ka, mi tellina martaba Aladiin haa o dartoo ɗo wonnoo ɗo. Mi waɗa mo haa o lesɗira no toowiri ni." No ñalɗi jaayiya ngardata, ɗiin ñalɗi kawri ko Aladiin ina yehi raddo. Raddo ngo ina jogori duumaade balɗe jeetati, e tee ko Aladiin yehi feewde jooni ko balɗe tati tan. Hol kadi no ñonngotooɗo tiniri ɗum? Nde o gayni fiyde tiimngal beltinnoowo mo ngal nde tan, o yaa o yii deenoowo jippunde o. O wii ɗum o yii hoɗorde Aladiin nde. O haalani on kaawisaaji e sifaaji jooɗɗi galle o, Kono tuuyo makko iwata so wonaa o yii joom ndi maadi kawniindi. Nden o heɓɓiti wi yiide mo saɗaani, sibu sahaa e sahaa kala o waɗat no foti yiireede. Kono noon jooni ko jaaɗo raddo gila ɗe balɗe tati ɓennuɗe, ete raddo ngo ina duumo balɗe jeetati. Ñonngotooɗo nden heɓi o kabaaru tan, wayni deenoowo. O woni e wiide hoore makko, ɗo dey ko fartaŋŋe mawɗo mo mi fotaani woppude faato. O tiindi to yeeyirde gollotooɗo pitirlaaji ina yeeya. O wii mo, mboɗo sokli pitirlaaji 12 kiri. Aɗa waawi waɗande mi? Nde o heɓɓiti wii won ko ŋakki heen, kono omo waawi muñaade haa janngo, ina waawi addande mo kala waktu mo wela. Ñonngotooɗo wii mo yo pitirlaaji ɗi laaɓ, yo ɗi ɗaat, ma mi yoɓe so mi faati jippudam. E janngo e mum tan, o totta pitirlaaji ɗi o yoɓi, tawi o ustikina hini. O waɗi pitirlaaji ɗi e jigi, o wakki, o tiindi galle Aladin. Nden o faandima tan o woni e wullude. Giɗo Allah, jiɗɗo wostondireede pitirlaaji kiiɗɗi, totte kesi. Omo wulla, omo ɓadito. Sukaaɓe pijannooɓe e diŋiral nden nanii mo tan, ndogi, taari mo, ngoni e wullude. Ene mbiya, "O ko kaangaaɗo." Kala dewɗo ɗoon ina sayfira mo e ɗi kaaɗi. Sikki alaa ko kaangaaɗo nde wostondirte pitirlaaji kesi e kiiɗɗi. Kanko ñonngotooɗo o, o faalaaka ɗi gulaali. O waƴaaka ceyfitaali maɓɓe ɗi, omo jokki tan, omo feeko. Hol jiɗɗo wostotireede pitirlaaji kiiɗɗi totte kesi? O woori noon haa Badrul Budur to woni to e dow lolli, haa nani daande makko nde. O ronki laaɓeede ko ɗum woni, nde wonnoo ñonngotooɗo ina yaha tan, sukaaɓe ina ɓeydoo woocaade makko, gulaali ina ɓeydoo heewde. Badrul Budur neli gooto e horɓe mum yo yaa laaɓtindoyo ko ɗe dille ngoni. Ɗoon e ɗoon, korɗo arti ina hekkiti jaleeɗe. Sabu Allah e kikkitaali makko ɗi, Badrul Budur e hoore mum ronki jaggude jaleeɗe, kañum ne woni e jalde. Badrul Budur heɓɓiti wi, "E puuyɗo, haalnam ko jalata." O jokki omo jalo, wi, "Badrul Budur, holi baawɗo haɗde hoore mum jalde so yii kaangaaɗo ligguɗo jige baɗɗo pitirlaaji jooɗɗi kesi e junngo mum ina wostondire ɗi kiiɗɗi? Wonaa kam wiide ina yeeya. Ko sukaaɓe e diɗɗe diɗɗe ina taari mo, ina ngulla. Ko ɓeen mbaɗata ɗe dille." E nder kaan haala, korɗo goɗɗo wii, "Ko faati e pitirlaaji nayeeji, mi anndaa so Badrul Budur ina watti heen hakkille, kono won fitirla kiiɗka woni e ɓoolol he, jeyɗo fitirla ka mettinanta so wostondiraama ka kesa. So a yiɗi, aan ɓii laamɗo, aɗa waawi ƴeewndaade so tawii o kaangaaɗo kaari mum keɓi wostondireede pitirlaaji kiiɗɗi e kesi mum, tawa alaa ko faandiri ɗum." Sikki alaa, ka fitirla ka korɗo haalata ka, ko kaan woni fitirla kaawniika ka, ko kaan woni fitirla ka Aladin dañiri o martaba. Ko kanko e hoore makko mofti toon e nokku kidiiɗo, hade makko yahde raddo, hakke Allah e makko hulde ka majjude. Nde o yaha raddo fof noon, ko noon o waɗata. Kono wonaa horɓe ɓe, wonaa moraaɓe ɓe, walla Badrul Budur, hay gooto meeɗaa wattude makka hakkille so alaa ɗoon. So Aladin yahaani raddo kam, o sertata e fitirla he. Eɗen mbaawi wiyde Aladin ina renti, kono omo waawnoo moftude fitirla ka nokku o suka. Ɗum ko goonga, kono hono ɗe tatanɗe mbaɗete tan. Eɗe mbaɗe haa jooni, ɗe mbaɗoytene kay ñande kala. Ni woni Badrul Budur, mo annda sirru ka fitirla, yamiri gooto e worɓe moraaɓe yo ƴeftu fitirla ka, wostonoyo ɗum kesa. Moraaɗo ɗofti yamiroore. Nden o tellima tan, haw soyni ñongotoɗo, o noddi ɗum, o holli ɗum fitirla ka, o wi ɗum, "Tottam fitirla kesa, mi tottuma kaɗo." Ñongotoɗo yenana ka ko fitirla Aladin ka, sabu ngendu kon, galle kon kala ko hakkunde kanŋe tan e kaalis. O hiñi tan, o bifti fitirla ka e juuɗe maccuɗo moraaɗo. Nden o ƴefti ka, ɓitti ka e nder becce makko haa tiiɗi. O weeɗi moraaɗo jigi makko, o wi on yo suɓo heen fitirla mbelka ɗum. Maccuɗo o suɓi heen fitirla kesa, nawani ɗum Badrul Budur. E ɓe ngasna wostondirde, ɓe ngasnani tan, haa sukaaɓe ɓe kadi ngoni e luulde ina tooña ñongotoɗo, ene mbiya, "O kaangaaɗo." Ñongotoɗo o woppi ɓe, ɓe luuki no ɓe mbelira. Leelaani o woɗɗiti saraaji galle Aladin, kono noon o dartini yeynude gostondiral pitirlaaji ngol. O heɓi fitirla ka o yinno ka. Nden o deƴƴi, sukaaɓe woocinooɓe e makko carondiri, ngoppi mo yehi. Nden o yehi haa woɗɗiti diŋiral gonnongal hakkunde galle Aladin e galle laamɗo ngal. O seli, o jaggi laawol ngol heewaani koyɗe. Nde tawnoo o soklaani so wonaa fitirla ka o heɓi ka, keddiiɗi ɗi kala wondude e jigo fof, o joƴƴini ɗumen e hakkunde laawol, tawi hay gooto yiyaani. O ƴefti bolol gongol, o heñi, o yalti wuro ngo. O soodi njooɓaari hade o yaltude wuro ngo. Nden o naati e ladde, o seli laawol, o joñi e nokku mo hay gooto waawaa yiide mo. Mbiɗen o seli laawol, o joñi e nokku mo hay gooto waawaa yiide mo, haa nde o anndunoo ɗo omo waawi siinude faandaare makko nde. O nimsaani ko woppunoo puccu makko ɗo jippunde makko ɗo. Sibu omo sikki tan ko dañi ko e wonde ngalu ina waawi lomtinande mo puccu ngu. O woni e on nokku haa jamma ari, niɓɓere kunu suddi lewlewal. Ɗon noon o fooɗi fitirla ka, o woogi ɗum. E ngoon noddaango, jinno feeñini mo, wii mo, "Ko njiɗɗa?" "Mbiɗo mi, mbiɗo ɗofti ma, mi wona maccuɗo ma e maccuɗo kala jogiiɗo kaaɗo fitirla, miin e maccuɓe makko worɓe ɓe." Ñonngotooɗo wii, "Njamirmaami ko jooni jooni ko yaa ɗuggit galle Aladin mo maccuɓe fitirla ka, walla aan mahi e ngoo wuro ngo. Ɗuggin mo no woniri ni e kala ko woni e makko ko jogii fittaandu, nawa ɗum wondude e miin e hooram, pukkoyaa min e nokku nanngam e Afrik." Jinne o somaani jaabaade ni e dow ballondiral hakkunde makko e jinneeji goɗɗi ɗi. Ɗoon e ɗoon ɓe ƴetti galle Aladin o, ɓe ndarnoyi ɗum to ñonngotooɗo yamiri to. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. En njii Aladin janfaama, walla mbiyen musidɗo Aladin o yiiri Aladin haa hefti sirlu mum o. Noon ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.